Vide Air. Kala ɗo wawno addude tagal tan ko intérêt population yo ar. Wata ar e indam ni, c'est pas important. L'histoire retiendra. Kadi kala kaɗa waɗa ko Allah yiyata. Wona Oumar yiyata, wona Moussa yiyata, ko Allah yiyata, yoɓata golle janngo. Saɗa waɗi ɗum sorale tan a fofti. Donc min j'ai pas de problème. Ambulance o, ko Allah waɗi ko min e ɓiyam ñaagui Ablaye Diouf Sarr. Ala ko heddi ha ambulance no totte, justement kamɓe mbaɗi ɗum manœuvre politique. Min je ne suis pas dans ça. Wiya ambulance no arde e juuɗe goɗɗe. Ha ministre noddimi, nani ambulance waɗi puuɗe nduure, wi joni ambulance nan ɗo waɗi neutre. Ambulance o kam inchallah ma o arɗo. So are juuɗe Demba Sow e APR, tant mieux. So are juuɗe goɗɗo e ɗum, l'essentiel tan ko yo naf juuɗe naaɓe Seydou Komi. A yiyimi. Mbiyami saɗa gomɗina Allah kadi aɗa andi kala ko woni ɗo e aduna ko ka goppawo. Kadi min kam mi wawa rewde président. Ara adda nafoore wuuro mi daro mi wiyata woto addu sabu ko kaari addata. Ko contraire o. Ko contraire o de. Ma nak je ne juge pas. Par ce que min, so VAR waɗama hande wiyama hol wi, aɗa andi joni VAR ne joli. Mais wallahi tubakoɓe joom haqqille, tubakoɓe gona Moussa Sy. VAR ko kalnoɗa hanki walla but calaɗo foof. Minen min kulani VAR. Wiyanoɓe ɗo hande jamma, so Macky gagnano ko minen foof min egginta ɓe. Minen min kulani VAR, Seydi Koumé. Donc, so ambulance wiyama no naata ɗo tan, so Demba Ay Sy o, so Moussa Sy o, ko yo artan o nafa juude naaɓe. Mais il faut rétablir les faits. Aɗa andi Paul Kagame wiyatno les faits sont têtus. Kala kadi baɗirowo Allah, baɗirowo sabu Allah. Hay so wiyanoma ni ko Demba Ay Sy fonno addude ambulance o, ari juuɗe goɗɗe, juuɗe goɗɗe ɗe. Yo noddu wiya ko, "Aha, min e Demba Sow min dañi ambulance." Où est le problème? Yo naati juuɗe rek. Mo, voilà. Yo naati juuɗe, hay so goɗɗo o tottama, waɗama erreur, wiyama, "Aha, juuɗe jaabi." Par ce que ministre o nandi juuɗe jaabi, wiyata ko Demba Sow, ko min o andi, ko min Allah waɗi seydi mum. Mais so Allah waɗi goɗɗo nan ɗo juuɗe jaabi ko Moussa Sy, tottama wiya, "Aha, Moussa, ande aɗa ñaami ambulance." Ɓe yo Moussa wi, "Demba, alhamdulillah, ɓen dañi ambulance. Ar jolden nannen wuuro meɗen ambulance o." Minen fof min natten wuuro ngo ambulance o, foɓɓe, ñawɗo fof nawe hen. Donc ambulance o, inchallah rabbi, o arat ɗo e no wawi nattirde ɗo fof, kono ma o naat ɗo so Allah. Kono yo sababu o, darde nde, finde e min kam mbaɗani wonko gonmi hen, kadi ɓiyam o kadi wonko woni hen. Par ce que ɓiyam settini, addi ɗo médicament ji e produit ji sanitaire, so wonano gandal makko Ablaye Diouf Sarr natta ɗo, l'infirmier chef de poste. Te nde ari nde, mi yiɗani ni min hay waɗe propagande, waɗe film aji, waɗe ça ne m'intéresse pas. Par ce que ko mawno mo wiyata ko tan Allah yi, so Allah yi tan yoni Seydi Koumé. Mbo tesko nde, nde min janggata, siwoji, dalli e peeluji gaddama ɗo. Sondelaji min jangguiri ɗum école Alassane Niang addi ɗum ɗo. Publicité ala nden. E forage meɗen, maison de, juuɗe heewi reñi réalisation aji kewɗi, à l'image d'autres villages, hein. Tawa min natani la, min gonani député ji, min gonani DG ji, min gonani PCA ji, min gonani cadre uji. Ɗiɗi, suka amen kadi nan ɗo, ingénieur agronome no wiye Amadou Ibrahima Niang, à qui aussi je rends hommage. Yimɓe fof, joni fof ne cetti ko darde makko e wuuro ngo. Ala fof ko foɗan ɗo adde wuuro he. E tati, ADD wuuro amen, ADD ɗo, ADD caggal leydi fof. Joni fof darima kala ko neɗɗo dañi, nanna e wuuro muɗum. Donc minen, min paɗani ha Allah fecca min hunde e laamu pour addude hunde e wuuro he. Maintenant, tali o, sa hettima min toutes mes interventions, ala mi meeɗa darade Assemblée nationale, mi ƴetta parole, taw mi haalani hen juuɗe jaaɓe. Hay sino noon ko probléme uji français, feere fof mbanmi kam, mami ɓittu hen wuuro ngo. Nden ko Ablaye Daouda wonno ministre du désenclavement et des transports terrestres. Min kalnimo tali o, o wima wat. D'ailleurs, junnaɓe ko kalami ɗo kono gandi, jaɓɓimama mo to tali to, o wi ɗumen ma wat. Joni Oumar Youm wonino. Oumar Youm onon fof nani histoire men encore hakkude makko, min e Samba Demba Ndiaye, député de Guidiam Selam. Nana Yombal, mi salmini ɗum ɗo hakkude men e makko, par ce que nde pour min kalnamo yo taƴɗo tali o nde président nelimo, junnaɓe ngari gila 11 heures ha 16 heures ne paadi mo tali, o wirti ɗumen, o yaltoroyi ko Njum e Nguy, o yeehi bolol makko. Mais min jaabimamo Assemblée nationale. Tati hande ko Mansour Faye. Dernière tournée économie mo président waɗi ɗo ene bilan o, min kalde Mansour Faye, min e Samba Demba Ndiaye, min kalde makko Bakke, min kalde makko Fanay, min kalde makko Njum pour taƴgol tali o. Inchallah, rentrée parlementaire oɗo so Allah jaaɓi. Kadi mboɗo hokki rendez-vous juuɗe na fof no potiri, e lawan ko fof no potiri, illa mboɗo fof no potiri. Ma tali o selɗo, ma min mbaɗ interpellé bawɗo wonde ministre fof, pour le moment ko Mansour Faye, mais l'homme propose et Dieu dispose. Bawɗo wonde fof kam Seydou Koumé, mon keɗo kadi Assemblée nationale, ma min mbaɗ mo saisir pour tali o. Donc wona défaite, ko affaire laamu, c'est compliqué. E santé o mi haalama tan hokkuma yeru, sage femme amen, min jooɗima ɗo 9 mois min ngala sage femme, wona. Mais ministre de la santé nde ari, emin mbaɗa rapport amen, ko ɗo min mbaɗimo interpellé. Nden kadi suka mo mbiyatmami ɗo en Amadou Ibrahima Niang o. Joni a fof ne ceeti duuɓi ɗiɗi e lebbi jeegom, kanko yoɓata sage femme o, ñamminta, yarnata, holtinta, logi ɗum. Joni probléme sage femme résolu, Allah waɗi alhamdulillah, men waɗi résoudre. Mais il reste l'ambulance qui est un problème quand même. Ambulance o kadi ma ar, so tiwi ɗum ɗon, donc wona défaite quoi. Kala ɓiɗɗo juutnajo ɗo dari, min mboɗo yenna no dari intérêt juuɗe. Mais jolfuɓe mbiyata dental woni doole, mbolo moye doole. Yo min ndentu, min ƴeewa intérêt wuro ngo, min mbaɗa dépasser nos égos. Minen neɗɗo amen ko hay hunde alaa ko firti vu l'intérêt des populations. Kañum kam Seydi Kume, inchallah, en ñaagaki Allah ko heɗata élection o waɗde. So wonaa par rapport e rafi o, hay rafi o ne, alhamdulillah, même les chiffres nana usto. Décision waɗaama, décret waɗaama, campagne lançaama, binndugol waɗaama. Donc, président ƴeewata ko intérêt démocratie o. D'ailleurs, report élection ngaji ɗi, ko opposition tagi haa deux fois no waɗe reporté. Il faut quand même affaire nde laaɓa yimɓe ɓe. Mais bon, wonde tan caggal lamba aɗa wulla mboɗo tiiɗi, mboɗo tiiɗi, walla darade e cahe, wiya ko leydi ɗo ko fof min ɓuri tiiɗde, ɗum no weeɓi quoi. Geɗel ɗimmel ngel, binndugol ngol, kala mo nanɗa no wulla, c'est que ɓe ngoni koye waɗde anticiper défaite maɓɓe. Jeune uji ɗi ngalano carte d'identité, wiya ko yo ar waɗa carte d'identité haa para. Ɗum woni ko mbiyata primo votant. Primo woni premier mo meeɗa vote, mais a wawa vote ala carte d'identité. Carte d'identité, y a les données électorales. Hade ma heɓde données électorales, heɓ carte d'identité ordinaire o, mbaɗa déposé. Sa addi kayit juddu, aɗa anndi ɗo jooni fof koko weeɓna. Kayit juddu tan e certificat de résidence. Njaha mbaɗa carte d'identité ordinaire o. So carte d'identité o yalti noon, commission o totte waɗa heen te données électorales. Ko ɗum de ɓe cali. No mbiɗa ni noon, c'est vrai, coow heewi, mais sa yii coow ɓe pop, ko ronkuɓe darnude liste walla ena nganndi. Mais kam mbaɗani commune mairie o, so Allah jaɓi, jaɓi, sabu no aɗa engagement jogaɗo ɗo o. Kadi, c'est le président de la République kañum waɗata désigné holko no candidat. So wi ko Moussa Sy, min nami koye Moussa Sy. So tawi koye cadre Benno Bokk Yakar. So wi ko Aboubacry Sow gonnoɗo o, ka o watti ɗum, min nami koye Aboubacry Sow. Parce que komi militant discipliné, komi militant APR, ko président Macky Sall woni président APR. D'ailleurs, heccanki, ɓe mbaɗi réunion, commission, secrétaire exécutif national, heccanki ɗo tan, ko kaldeten ɗo ko, Parti socialiste, AFP, tous les coalisés, Rewmi, Idrissa Seck, kamɓe fof ɓe mbi min dokkima lenge, kala mo mbaɗɗa ko on min ndewata Seydi Kume. Donc mbimami ko tan bindugol ngol ina rewi lawol, maayi, commune mairie, c'est vrai, coow waɗat tan, mais waɗoɓe coow ɓe encore mbimami ko, yo ɓe mbaɗ respecter les règles définies par la loi et définies par le code électoral. Sa ala carte d'identité, a dañi duuɓi 18, waɗ carte d'identité normal ha para. Sa carte d'identité yalti, mbaɗanɗa données électorales. Saɗa joguino carte normal, aɗa yiɗi itta Dakar, aɗa woota juuɗe, fof no waɗa prévoir. Kalami koye contrôle, conseil ji nanɗo en e juuɗe walla banggueji goɗɗi. So tawi kadi a meeɗano wadde inscrit, aɗa joguino carte, a dañi 18 ans, a dañi au-delà de 18 ans, carte ma tan gaddata mbaɗa. Donc tout est prévu. So neɗɗo rewi lawol ngol tan, selani lawol, ma yetto to fayi to Seydi Kume. Nous nak, nous avons confiance, inchallah, emin ngalli liggey liggaɗo ɗo. C'est vrai, mi haali nane de. Wonko heddi, wonko waɗa ha heewi, machallah. Mais won ay tali mo kalɗa ɗo celdugol ngol, ko combat amen prioritaire, so Allah jaɓi. Ambulance o cellal, hôpital Kaskas o, lycée men professionnel batteɗo, fof ko combat ji amen. Donc, juutnaɓe fof no nodda, debbo e gorko, mawɗo e suka ha ngara, mballodira ene président de la République, joguiɗo anniya change de image Sénégal, image Fouta, puɗɗiɗo ɗum, yo ngar min joguida e mabɓe golle. Kadi, 22 walla 23 janvier 2022, inchallah, maire baɗeteɗo koye couleur Benno Bokk Yakar wonata, min jokka golle, inchallah. Eyyi, ade ko min balluɗa Seydi Kume, ko min welti, Allah jarama, anne a jarama, hettotoɓe jarama. Miñam sehilam, compagnon am de lutte, Moussa Sy jarama, parce que kanko woni sababu o. Kadi ko Allah tan wawi wadde ni, mi ari hande mi hawri ɗum ɗo, ɗo e reedu juuɗe jaaɓi, ɗo ɗo jibinami mawnimi, ɗo ɗo gaddunomi président Macky Sall, ɓe ballodirnomi, kadi ko ɗo Allah waɗi kalduɗen nde ɗo yewtere. Mi hewani ɗum wadde hen, mais mboɗo welti hen, parce que ɗum ɗo kadi ko min wallata ha yimɓe ganda darde nde, ha yimɓe kadi mbawa yiide ko ngakki ko. Min gondi tan koye darde Seydi Kume. Mi weltanimama, mi weltanima hetto Windere TV, ƴeewoɓe ɗum ɗo e Sénégal, wonɓe caggal Sénégal ɗe ɓe kadi, mboɗo waɗa ɓe encouragé, parce que caggal leydi hande no muusi Seydi Kume, dariraɓe toon ɓe ko worɓe, rewɓe, tampuɓe, yo Allah ittu tampere nde, kadi dokken ɓe miijoji e encouragement. Wonɓe ɗo e leydi Sénégal kadi, enen fof yo Allah hokku en sago men ha président Macky Sall nawa leydi Sénégal émergent. Vite Air.